اللهم صل على محمد. السلام عليكم بندرا. Gaccia tak non noddamu. Min nodno modo. Sabi noddamu. Enen paydo henne de gandanda lewru ko. Lewru yurmende. Lewru teddun, lewru hewru ba. Dum jinmi non haade du lewru ari ko yurmende. No heewi barke. Jinmi ko kala ko doganno do ngel do galir hanti yonna. Ni tan. Gay an gacca hakki sen su deb maɗo idor toon bo rewre ma ndeeɗo sabu kañum ɓorngal mum waɗaka bar naɗa tigo waɗi tuub hiɗɗon ha ganduɗa cikkanta ɗum ɗo henne ko jogoɗo fettoyde ballon walla ƴetta enɗi muɗum tan itta en kon mum tan faara dow faami ƴetta kadi kala ɗo cukalon mi anda ko sukundu ma heɓe mi anda ko laaji puccu way fewnira ƴetta hippa e hoore mum har mi tifagal ɗum kam jinmi yo natto ha lewru koto ma an Aissa an nena gacca hakke sen an kam ka gaɗa mbewa suuɗani suudu ma ɗum worɓe ko wurti wuret tan gorru tan waɗi o naata tan o yalta o naata o yalta ɗum kam mbimi hayso wona lewru koto ko dagaki saka koto haade kam an kam a wawa wop jinmi kam ko dartina ha koto kam mani kala garanno ɗum yo jagg koyngal mum a barke ma gueyi an nene jafɗa an kam probléme ma ala e neɗɗo haan a salminta a tooneta is noon wutto o Bob Marley o ko a yero kellel o jinmi ko dartina ɗum min najat Bob Marley o musique mo katta yimɓe nan poɗɗa faw ko ɓurani ha lewru koɗo ma is noon Ziggy Marley Bob Marley Willing Marley nan tan digi tan dartina lewru koɗo ma onon kam alhamdulillahi rabbil alamin onon kam ni no mbatton garambuɓe ɗiɗo kam ni Allah yiɗi eyyi an Sadio cuurayo tin Sadio am dartina man cuurayo a lewru korko ma nani an nene an kam min ndimi tan haade sigirago e cukalol toko son tan tani raguelam haɗa ɓitti ɗo tan nde won tan ha woppu ɗum a lewru korko ma saabu hayso harmani kam ko mbiyata ko saccaɗo pélicir moƴƴani kanko yo darti on paami en paami no feewi ko mbiɗa yo cuurayo uste e lewru korke he an hanin ko jiɗmi namnadema holon aya tan winda cuurayo fota waɗede e lewru korka mballa latti fota waɗede winda har mi tifagal Allah so wi hunde noon woodi an ko kalnan mami komi mbaɗowo cuurayo noon ha weela par ce que suudam nduɗa mi finata e suudu hannange muto mi waɗani hen cuurayo sade Allah kadi mi waɗ latti ala wata waɗa caal nden julde kam puɗɗoɗa balkon seeɗa yimi ƴewtino aya ma ono feewi arani ko woni an Amadou Diallo minen a tampini min minen a haɗi min jooɗade e oɗogal an ko woni an so lewru maayi mbaramin so lewru tuggi mbarami an oɗo bone ko woni ɓuura haala aɗa wiya cuuray an cuuray waɗaka ɗo cuuray belɗo sa yiɗi ɗum dañde an koye damal faletram takkotoɗa ne daña cuuray belɗo gonga mi haalanma noon mbiɗa suudam ndu ko naat yaltu a wondaka an sonno ko sago ma an koye suudu ndu mayata kono a ala ɗum ko ɗum tan jiɗɗa ala ko jinmi haɗami ɗo mi haalde ma jinmi ko ya selam sele wencet so lewru maayi garami tottuma kalis ma ko ɗum woni hakkude men ya ko wayni sa nodditi kam ko wayni daña ko boni anani ko mbimami jihad mara jihad a hulana hersani oɗo padio no wawi wonde haytane aɗa haala cukolon kon nanaɗo tafsir ɓurana kañum suuɗaki hay ndigano aɗa andi Aissa haali yeehi an hata haalde e amen haale debbo ma pewna fosuji ma luuɓoji ɗi wona gon fos luuɓiɗo aɗa andi Amadou Diallo heɗomi ko min haalata an Amadou Diallo tu te prends pour qui an aɗa wiya minen yomin koor wona force min belete min koora mata wona juul ɗum wona haajuma somi woni juulɗo mi woni keefe ɗum woto lijjiɗ ɗum anani de te an Amadou Diallo an aɗa waɗi min amerde trop même ala ƴettode ngala min tawi an min joɓete bébé laisse-moi je fais parler aɗani ko jinmi anani de non debbo ma e ɓiɓɓe ma nani haali mumen minen komin luuɓe tan galle ma dame ma hay dara moƴƴani ma te an ko ɓornimi ko hoto won haajuma min joom gallam ko kañum foti haalde mais wona an anani de ala gacce ɗum tan gacce ɗum wallahi an min tiga noon boom an debbo rora bagbo oya on woni ɗo an kay ka ifari yeta
he ko biɗa ko ana ko jinmi andindem notomi seeɗa ha o para aɗa andi ko kalata min kay gonmi tan koye waɗi ka neɗɗo timmuɗo jihad fi sabilillahi tan ko jihad mbatta jihad aɗa wi ko niɓe mbayi ko suudu ko naati yaltu garɗo fof waɗata koko wela cuura a yiɗa te so lewru ndu ma yiɗa kesto kaji waɗa jaama ani mbaɗa ɗum ko kon gotum walla andan andan ala min kay simone ma de holto jagguɗen min janngol koye deftere almu jiɗɗa peeta ko ni ko ɗum tagma jiiɓani noon ɗum ɗon tagma jiiɓani an ko jinmi andindem ko coglume oɗo galle ko luwa sawruji kono naɓe ganduɗa ko nawliɓe ana ko jinmi so lewru maayi jaltinaɓe door galle o min hay cemeɗo goto yawata ko min alta e galle o wiyana yawomi so lewru maayi ko mbimami jaltinaɓe cuurayo urate galle lafi o waɗate galle he tuuba comme ɓornotoɗo ala an tubaji mon jiiɗa bo allah seeɗi pi hay piri o jiida sa pari noon tawa kam nden jokkiten haala nanani an ba sa yi emin jawe ɗo e galle ko an saabi jihad o tan ala wallahi jihad ay on jihad poɗɗa fuɗɗorade koye nena mo ɓontoɗo tuuba ala woko tuuba nena ma heccuma kam mi famani bone jamma bone ñalawma oɗo galle ege min worɓe ɓe keddiɗo enen ke worɓe jiɗi ganduɗa min en dokata enen gila gara ɗum a rokkani lewru a ñamlani lewru lewru mani fof ko jogo wadde noon ko debam ɓoroto e ko mbaɗen min haajumala hen ala ittem haalma te kaltade en heɗi saɗa jogui ko kalɗa kalta ko debbo ma e ɓiye woppu debam goppami anani wiyaɓe ay ala min kay ibrahima ɗo ay ilman hamid jeeni oɗo min jaa toon kurba alduma wi goto fof jeeyi galle mum yo wadde rees galle mum mi haalnimo dal caggal hande ko rabbi tan a haalni haalji ñaɓɗi fayda nani wiyaɓe ay waɗatmi hen fas ko inde kam o bato waɗi kam koti seeɗa min kono ilman amin o wi goto fof so yeehi galle mum yo waaji min tagi wadde jihad fi sabilillah oy saji